mamzu haka beltide gaceram 6 nanta min shuwa ayan odo ka tirian hanga wona min go lidi go mi fudal tona mi sukira ga jen yura anje lido an tona mi joa utiliser mo mena la famille garemi walla mona fere gopponde fijirde nde ala ngartam taw ada wawi fidde ada gagno hen khalis dum holno wonirta njata ko Google Chrome bada télécharger application OneIsBet sa pari bada installer application don non ada wawi créer hen compte ma taw ada utilise code promo TOUP 222 odo code promo TOUP 222 sa utilise dum ada jogi bonus 200%. wadde OneIsBet ada wawi tawde ton joueji kewdi gagnoda hen khalis sa gagni men khalis ada wawi retirde dum e banque li wala masrafi e ko nandi hen wadde eden ba wiide OneIsBet ne woni disponible e der leydi meden ande mi do wali la dende njo hebani poftino ande bernde hiri la dende bernde hulani hirtiko e beltino kodo kanga soinara wainotako kodo kewdo dole dillini ande buri madole fima tawa hoita gili pidima to ke gili kadi girodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye Mariama alami salaki kono mi wawaru kudema ko gelo foda se fanteno bagal kondiam ftota ko so geno foda it go la chadele gardu di mungurni maka fatani wima dole fima tawa waitati gili pidima to ke gili kadi girodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye Mariama Gambia ham accam hey an ko wona ko woni ko bujimadi kalda yo ko bujimadi itune an ko wona hey hol ma do ko woni sawdo ronde sandi bu karlo wadi kam ko wari ma yam ga
jam ga ko wan ma kor waynam ko wan ma halan kunya bataw min sawdo kid goto luwoji min Carlo so resani kam min hay min maya burani kam do maya to mayde ma yontane tukkirga kalna kam ko woni ana onanyinde hanki certunde bida kar yaara halne yaadum Carlo affaire rendu na dum certide a halna dum jettimbiri halandam o addani ngam ko haluji ganoja wa famde imagine to min dañana halande min ko gondumi ko e ko won ko wima si Hindi jag tog sätta med change är awe mintan antan aran non bi bu kafan atta faran yontune ba jahor ma ngarda ana ande enta sanka mami il faut yimbe jawt kedi kedda hamna fi hankali ngi ci décision ba dum affaire kumanga ko mariage kumba ay c'est quoi hawat comme si anda ina jar an ko kumba en mais may mon wonken kalda say bernam do ma c'est parce que on comme anda he ana andi holto darnyam hala men darti beri andi en halku de mi ngi ronki yummo mi tan mi halde abti o debi do walli kam mais ko heddi ko o tampini kam kadi wona dum fanno men mako comme que dum nena men jide dum famille o jide mi accepte lo nani tan kadi mi halan ma min ko à cause kadi Mariam Mariam eyti kadi wajade mi fi wujir hakkilla dum tehem naade hen kono kumba mi dum wona sakam ha joni so mo on wittade caggal mi récupérer odo abdi min ko dum baden non mais si adan ma wadde dum do fu parce que ala na dum solution ti ala ko mbawda hen ka an wonda ala mbawda horema ka jogar an ala ko kebda hakar wer jogo horema diti décision an horema rawdan horema ko welma bada ko welani dacca e sino ko sagu yitter wayta mais ramat hande mon ka wa widu sappo yimo jinna non ko hayre so fergiri ma ko engagement sa fergiri mo ko engagement donc min ko caggal Allah caggal ma ngoni aran min kal ko jidda ko dum jini ko ganja gat ko dum dacca min e horam wona sagam parce que min kal ko jidda ko dum min andi ko abdu jidda mais comme si heban ko abdu ko nangu ko jidda ko be bima non mo dañani ko yiyo nak ko jogi ko non tan e dro kay wiire ko yalla wadi ko wima ani tuni ko wima wa way halde dum a halan non halno Sawdor Carlo yehi artata Sawdor Carlo jamfi magam Sawdor Carlo ko deso debbo goddo to wona mino kabaru o kam hira kabaru jam ni kabaru bonani deso ala dum won tan ko fijude ma o funte anni no funtere o funtani kam min o funtere o watta dum an bur andudo watta dum anni ka to ndewduda e Carlo fof ala watta dum arga ewde dum jaram ma wondo are weddo bagu suuñ ma ar taje sukun ma tan ha ngaña hore ma o deju min mam yi Carlo hankan non min wona mi wirma gil boya hala mo ma jaba min hankan mo fillit mi hala mo Carlo min holto kuccu molto pay kuccu da tan to yimbe kanda min Carlo kany woni aduna fof Carlo ko kanyum gokko mi wernam hakkillam wonkam fof kanyum gokko mi Carlo hay dar mi woppay so tawi tan ko yidde mi itti tottumomi dum ha timmi yew dum lombuda dum ande Carlo min wiyata ni en tamo jettumi Carlo fof ala ko kam so wona ko mi deso debbo ko do mi halinde me o resta debbo t'inquiète je suis là min Carlo yoni non goddo min mi mortor mi maye wattati ha edum do kan hal oppar dum non kam horo mi namtu dum deju t'inquiète mi mam yindire Carlo am fay jungal ki hid mam yamam noddu mam yindir bida wonde min mi joga e hore mon hol min hol biide be abdo wino ko resata resani kam
ɗum ko kamɓe ƴetti décision maɓɓe nanni kam hen hankadi mi jabral Allah tan mi anda ko fawre Allah ala ko mbawmi hen ɗum tax kam wiɗem noon mo dañani ko yiɗi o nangi ko jogui an a yiɗama ɓe gaddanma on jiɗɗa ko abde an sinno ko sagam sabu Allah koye abde ar enen fof ko ɗum wonno ɗum jiɗɗen mais holko mbawɗen hen ko ɗum ɓe décide donc caggal maɓe ɗewe ɗum par ce que kamɓe gon jinnaɓe ko kamɓe goni fof kala kene taƴe ko kamɓe ko taƴata koye ko kamɓe donc enen en mbawiɗe eɗen gara enen tan ƴetten décision men ko jiɗɗen ko ɗum watte mais watta ari mi haalanma ko wawi wonde hen fof noon mi yiɗa goppa kam jamais par ce que min so mbiɗa yima salam tan mbiɗa jogo courage hoto accam jamais ko wawi wonde fof kadi aɗan min nde weeli ɗo ko mbinema kadi so metti ko en monos Samba tinata Demba tinata no mbaɗen hanki heccan ɓingu yummo taƴata enen tan wondi hedoro kay ko ya tinno rek mbiyatma kadi ɓeydo tinnade aussi mbadda hen muñal sabu ɗum haydara wona hen ami mam rek mbiɗa yaha galle ki après mam arton inchallah mam arton jawre arton de wala caɗe min aɗa ko jiɗɗa ko ɗuma de l'essentiel tinnode goppa miijoji d'accord inchallah ok merci ɗamnigal mam arton inchallah Se fanteno bagal kondiam iftota ko so geno fodani it go la chadele gardu di sukko mbima mbimam ya sukko ala ko kalla onon ko jiɗɗon wadde ko noon kamin jiiɗi wadde anay paraji ma ko jiɗɗon wadde ko noon sodat feere mala ma ine parage am an bon mi haalnanima mi andi fof jarankal haala mi andi fof a yewde ene waasi ami an betti kamar cikkanom yimɓe fof ɓe mbawi wadde ɗum ni ha heddo an sukko mbima ƴewto jaltirɗam ɗo ñande no rentude goppirɗam ɗo aɗa andi ɗon ko holton est ce que aɗa andi jaɓi ala probléme mais min mi famani jar comment an arde oɗo état fof a famata mais hande mam famminma fof donc on kam anda walla min mam haalanma fof hande no yaari aɗa wi wadde fof ha ittisi faiblesse mo hankkadi konko natti jarde haydara elle est enceinte mbimami ko namɗa ko te wona majjirma kadi ko an jeeyi an waɗi mais comment elle est enceinte et puis andi ɗum min mi anda ɗum pourquoi way o yinno waɗande surprise manda hollum surprise mo kuyoy holɗum woni surprise ɗo hen ɗum o yinno waɗande bon jour ala fof kam haalan wimom yo haalanma o anda holɗum heɓata hen neni hande ɗum fof heɓiɗo hen fedde sehilaɓe dilloɓe safaro ganni ɗum ko safranno en guiley mamiraɓe ko tubago wiyata médecine traditionnel nden fedde e gardogol docteur Seydou Sow gorko mo kanel e kanarheji laaɓaɗo gandal waɗma consulté haalanma rafima rokkuma traitement ma cella kossa mbimi woni rafiji so coynima docteur Seydou Sow ɗi ɓoɓat ɗi mbiyata ko coreɗe hay goto soynata ko pundi majji ene jeeya hen dokum sitiya bawɗo safaro dokum siti ɗo e sénégal joguiɗo leggal mum lamgal ko docteur Sow gorko mo kanella dokum siti wondi ko yireta ɗum guite makko no bonnirɗo ɓannuma ene waɗa puƴe wonma ngato uyitta ha laaɓa ceerra ndar o haɗani ɗon de hémorroïde
jaltowo e natowo o laaɓi ɗum sanni o jogui gandal mum bimi ballonnement hépatite allah ne hokkimo newnanimo safaro mum ɗiɗo rafiji koye ballal allah o heɓiri mbawko mum kono ko yaade yiloyade ngal ɗon gandal an debbo dariɗo affi gauche affi droite alayimima rewoye worgo kono diyaronkiya ha joni aɗa mallure wonde a naate galle o dañade ɓinguel yettomo joni mbatta wiide ayo nene taw ka suku debbo mo règle douloureuse woni koɓe mbiyata ello musowo tampini yetto docteur Seydou Sow mo jogui safar mum hunde annude wone worɓe addi yew e nder galleji woni gorko jawɗo yande less joni o watta ɗum hayre o yorno ɗum kos docteur Seydou Sow nden fedde safroɓe ganniɗo e nder leydi Sénégal ko kanko ardi ɗum association des amis de la médecine traditionnelle ɗo e Pikine Technopole nodduɓe 77 882 51 25 walla 77 793 63 04 walla notaɓe oɗo numéro caggal leydi plus 33 695 908 409 docteur Seydou Sow Kanel ndaw ko laaɓa safaro ɗi ñabbuli Anko heɓe gallo ko aɗa welti hen ko mbaɗɗa ko aɗa welti hen hande sa wari mi yumma a daññino gacci an mi wawa haalde ga kala ko mbiɗa haala mi yewat ɗo ko mbaɗɗa ko woyi hirsinaji Apari ɗum fof à cause wolon mbarmi ɗum est ce que min ko kewta e galle ko eko waɗa ha galle ko est ce que min mbiɗa wela ɗum ɗum fof laaɓi évitimi affaire baɗi ni wala kam donkonɗo cikanum sa évitine haalaji baɗni ɗi a haalta ko kalɗa ko assalamu aleykum ayam natti heftindema ɗum ɗo kewɗo fof yitema ko yeeso ma a faami ala fof ko mbeɗami hen mi ariti gueɗe ɗe fof dès le début ala fof ko marché hen j'ai pas le choix ɗum tan ni tan mbawno wadde tan yimɓe gona jaam ni ko pour ma an ko jaam ko jaam ko fof ma ando place mum ko fof andu ko jeeyi haaɗe ko jeeyi ko an kam to gonɗa ɗo ka ceeɗuɗo jawdema e jawdi ma kono ma win noon hande mbe herso huccide men ramat mbeɗa raara ɗum par ce que an aadi mo mbaddunɗen o cikanam an a firsita aadi ay madam ko mbima ko hen garta mi natti heftindema min mi ƴaggani ɗemgal kalmi ko woodi ko wodani ko woodi ko ɗum ko kalmi a faami ɗum mbaɗa ɗum haqqille ma te an ga mo jogiɗa ɓernde min mbeɗa jooɗa fiyam hello mi teya hen par ce que mi sikkano ko kalɗa ko ma haal ɗum te a bettu kam piɗama hello mi tinani gana piɗoman hello franchement c'est l'essentiel mi haaldema wiya min détail ji ala hakkunde min e ma e jogui heewi ko poɗɗon régler ko poɗɗen wadde pamna hol noon te ɗum ɗo premier ha probléme fonno haale tan haalama kasi on poinantiri ɗum mbaɗa ɗum haqqille ma kadi mi nani eyo a nani wona nani mbasa ƴiwde witere mo ganduɗa min ko mbanmi ko ɗum ko pour wadde en tout cas kam mami weltaki hen ala fof beltiɗe hen mais ko ni foti yarude ko heddi ko noon goppen ɗum e juuɗe Allah goppe juuɗe mawɗo eyi kasi muñ mawto haade en tout cas min mbiɗa hen welta ko ɗi tan wawi yarude heddi ko kay ko gongal tan haala newno ko newnan ko ala joftamo sana ɗum ɗa ya mi resi ya deuxième fois mi res première fois après mi res deuxième fois je savais pas ko reedu te sam andin oɗo ko mbanmi ko ɗum wattaka ɗum de woni ko waɗi ko te ko an waɗi te aussi asima an jeeyi donc min joni comment je vais faire avec mes parents avec tout ça mais kam min mbawmi liggitude ko kamo kon goɗɗo mi wawa ok joni ƴeew c'est ce qu'on va faire hein voilà an aɗa wallam min aussi tu vas m'aider ok
min mi andano comme elle est enceinte parce que ɗo balle fo omon suudem genre mo yemogde certaines choses mi famani ga et par contre non o wi kam on va fonder notre famille à 3 mais quelqu'un ɗon poɗɗanduɗa ka ko jogam nen mais l'essentiel asim ɓingel ko ɓingel ma non ɗum ɗon y a pas de problème je vais assumer parce que je sais waɗi probléme mom assume mais pourquoi kam o haalna kam haydara depuis le début en fait pourquoi o haalanma o yinno waɗandemo surprise o wawa haala surprise holno ɗum ɗo est ce que ne jari waɗa surprise toi aussi ɗum ɗo wona quelque chose ko foti neɗɗo suuɗede walla ko way noon et puis min so haalni kam gongo depuis le début est ce que mami naati peeje paanajam ngal sako waɗde ɗo mi affaire anda l'essentiel nan ɗon so ayino mbanomi sihilma ñande ndi fof ko à cause de ɗum ɗon famani pourquoi binta suuɗem o wayni l'essentiel non hottoya an min ala kaldumi ma ko kaldumi ma ko mbatta ɗum haqqille ma an ko ma winma ar ƴeewa mom ko woni dow lijjita mom ɗon hokkona kam haalama taw se fantino bagal ko ndiyam eftota ko soggeno fodani alors oui bro c'est comment hein bon man da fof ko nanguɗa asmama la médiaw s'il te plaît holko mbaɗa nangude woɓɓe towata joni on ndelduma géolocalisation tawa mumde joni c'est urgent mboɗo sohluma ok ha ngara mom haalama quoi ok tout ça marche parɗo warko yawi quoi so yaadu yonti jonde ko a yiifi komi jaltowo galle o komi jahowo lawla Ibu adi man to paɗa salta julo jaaɗa to paɗa mi yaha hande mayde hefti kam e lawol fof sino fuura dam yima ala no parat parce que fuura ko ɗum tan nen ɗum wona solution ha an to paɗa ha hay wiye tan adda yimɓe haaluji ha diw haaluji gondi ɗi oɗo galle gila tan nanmi eƴmi ko gonmi ɗo ko way kono laaɓi wiwede nder ɓerdam heeni sabu min mi yiɗa wurde e jawdi kiitaɗo ko mbawɗa e gueɗe gilay sa wayru giloy so wayru kiitaɗo hen noon jawdi mum mi yiɗa wiyede ni mboɗo jilli hen walla mboɗo jogui hen walla mbiɗa hutoro ɗum mi wartata e oɗo galle parmi tan ko ha Amadou waɗi gasi galle kay alhamdulillah Amadou dañi debbo Amadou dañi galle ɗon de jinne jam ɗi celi min hay mayidam hande ɓuuri gurdamam nen to paɗa sukkonomi an gittuɗo sagam gittuɗo men sagam o serdima e ɓesgam ittimi e less asman aha sago ma kay ko yomi maayi ala ka waɗanimi e bonande e aduna mi yiɗama aɗani ko tagi gañmami nde pawanmi Amadou ko an pewru war has Amadou an pewta o an nenan askata miijo ko kalta ko an hoorema nde ko yeyide ha Amadou tawmi ɗo awa daƴo ɗo Amadou kam meraraɗo ceddi kay sikka maya a yaltiri ɗiɗe eno jooɗo poftiramaɗema ala fof ɗo paɗaɗani ko fof a nanani nokkolaɗo paɗaɗani arga yumma kaydi mum garti que yiko sortar gallo ne koy caggal nde danmi to jogornomi mayti gaddanɗami ko korkitowo fittandam haɗi kam ñamde haɗi kam yarde haɗi kam fofde ay oɗo saa ko woni hen ko jawdam oɗo mi yiɗamo hande mi yiɗamo janggo ha aduna egge laakara hoɗe mi yiɗatamo aɗani ko tagi gañ mum nde pewanmami nde ko kanko pewirmi nde cowimami nde ko kanko pewirmi mi juumi ni o galle mi waltata hen ne salamu aleykum ma waw kaɗo haala waw ko ɗum mi oppani hande mi oppani janggo Amadou oppam cikkonoɗami goppe kam caabi mon nani e jiɗɗon gacce kam mbimi jooɗo kalanda jooɗo kadi ene wallahi heewi caggal heewi caggal ɗum fof mini
kanye Mariama Maria Filito Jehu Maria Maria Kafundu kanye Mariama Alami salaki Kono mi wawaru kudema kogeno fodan Se fanteno bagal kondiam Iftota kusogeno fodani It go le chadelem Gardu di mungur ni maka fotani Uima dole fima ta waitati Gili pidima toke gili kadi kirodana de Maria Filito Jehu Maria Maria Kafundu kanye Mariama Maria Filito Jehu Maria Maria Kafundu kanye Mariama Oh, class. Simno tomani. Madam da kilna ni fa. Why na ngamo pressure ko? No, otu ya mafama. Oh, kanto am loko depasse kam. Kibi gadi junjun sauda tumido junjun. Yo, anan ko wikam. Vite elle est enceinte. Damn! On a gong sa. Na gong. No, tu ya na gong min mi andun ero temps fofu lelto do sellano nyamata min. Mi fama ni quoi parce que c'est pas ses habitudes en fait. Comme bint elle est enceinte. T'es que John Timidum. Eh, fof. À cause man. Non. Yeah, à cause man, and who compares man, Narmel promise téléphone, mais je savais pas, mais non, on a anda. On a anda, no, not the one to him. What you bro, what you my daughter? Yes, hello. Mais est-ce qu'on a des fonds de ma ami? Eh, no, feature side, man. No, c'est pas une chose, gars, où il y a de blagues to walk away non. So, how do c'est pas ça pour non word? Ayan, quand on va effectivement aller voir, tu vois pas. Ça veut dire qu'on dogat kam ko et pinta ko yar sellani ko l'été ensemble. Et voilà, c'est lié. On a par hasard, on a net finta nyama de ma yawan wanda halim ko paraji. Non, min halim mom puis l'autre jour arim halim mom mais annan et puis jusqu'à là quand il m'a dit ko wer kam ha do wen kam haytar. Peut-être que mon cojono comme halim anda John Soul mi do wi kam non ni et puis même jusqu'à là même gamani quoi. Mais là min tout ce que j'ai à faire quoi affaire god min là hanke parents yi ko dum c'est trop tard le coup est déjà parti. Là on n'a pas le choix. Là il faut qu'il affronte le vieux. Non. Parce que là non Modiane. Non, il faut qu'il affronte le vieux. Non, il faut Allah les parents yi hala mais tu fais depuis de femme asem ya mes responsabilités. Mi premier c'est tout ce qui compte actuellement. Be hadde mako comme idama wone mako yaron assume mes responsabilités. Tu tom comme il faut. Parce que sinon ça wana dum min dimango ala yam en fait odo yidi kam hatu yidde haadi min bon yoni tan bo jodde mo gamba jogo oda haaldam kam nato e debbo goddo wona kan sentiment dum do hebom après mi to mino bodo was bodde pour wadde ko dum ça se fait pas il faut me hedde mako monsieur responsabilité jam ha timu ok min la wona hakilam ko natti wonde haal video natti wonde ko video yidi wadde video wat ko wona haydar hankadi mi natti wojde haydar parce que pour imagine on va faire là quand même ça dépasse non on tient ça dépasse nous on a no fa xewra mais dès le début comme chelnor mais on comme non nat hen après deuxième femme si me donner des idées con on calme dum da yatam tama pour mijati c'est pas ça jar min kalko mbam widam hen juste pour entraînement pour mero et tout et parce que dum ko juste non ko woni ko mero nyaagi kam dum choix donc on ko mero nyaagoro kam mi wawas wodande dum mais là quand même je suis avec toi là comme pour mi to wonde abandonne dem non jamais surtout yodo yetta jamais mais bon on a gaffe min kam na gaffe kam hakila mo min anda fu genre mais bon c'est aran batten mino genre modo be hadi direct il faut non min anda il faut immédiat non le vieux t'inquiète pas vieux ya halde mo ya halde vieux kalde par min parani kam to jordo mo hal parce que ndo sam ari bar halde mabga be puuginar kam be jalkino kam e walla parce que on a par hasard pas une jotte mo kam debbo godde majjani mino hay sam halna dum min holmo jimmi me kany mo na majjir ko woni gurnamam déjà
tu vois. Donc an so tawi aɗa yiɗi haldude paraji ya haalde mabɓe min mi ala ko kaldumen mabɓe min ala ko joguimi ɗo actuellement géré Binta e ko woni dow ko walla mo wiyete ko woni ko min pour min ɗum woni important ko ɗum woni priorité am. Mais je vais gérer ça. Ok, c'est ça bro. Mais t'inquiète, je suis là. Je serai toujours là aussi. T'en fais pas, il y a de Moko, Djeouri donne explique non et tout, tu ne savais pas et tout. Quoi. Mais le reste, je vais gérer, Inch'Allah. Mais normalement, pour avertir aussi, mon talent de paiement. Ne dis pas ça. Non, je vais dire ça parce que $, t'inquiète, je sais. Non, jamais. Mais je sais, état mon gonda et tout. Mais on se connaît. Ça y est, mi ma a nati ɗum ɗo rek pour juste jamma mais so mbaɗa andu noon e wawi ɗum ɗo fof ma kew hen aɗa andi kam wiyatami a nati hen tu vois ko wawi wonde fof témoin wi donc on gueɗe mom jaɓata nannudem et tout donc oto wi aɗa jogo oɗon esprit et tout tu vois an joni gère affaire makko min je veux affronter le vie. Ok, ɗum ko fat jen mbaɗen ɗum mi ala temps donc yo e wurtir fittahe voilà. On some tracks. Ande mi do wali la dende mi do hebani poftino ande bernde hiri la dende bernde hulani hirdi ko e beltino kodo kanga so inara weno tako kodo kewdo dole dillini ande buri madole fima tawa hoita gili pidima to ke gili kadi girodana de Maria filito de